assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko eɗon yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof mboro so wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe addande on ko ɓuuri tengtude jaydel ne anda ko hande wiya Ousmane Sonko Adji Sarr foti huccidde toon to yeeso ñawowo ɗum ɗon noon ko hande tigui foti wonde nane nder jaydeli ɗi ha tengti ko ganduɗa kañum woni match ɓennude ɗo wo kono kadi assemblée nationale ha joni ine anda gueɗe muɗum nani haale hanki noon Doudou Ka waɗete no recevoir to nete to ganduɗa kañum woni to assemblée nationale to konngudi makko e gueɗe makko nane nder jaydeli joni wonta so Allah lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe on ji tigui e jayde gendiri le soleil jayde le soleil noon e oɗo subaka on ji kay ko avion tigui diwowo kañum hollira ɗo ete oɗon avion noon hollirta tan ko aɓe jogori ummade e ko faye air Sénégal gam tan fewdude ɗum ha wona ko ganda wonta ko ɓuural gueɗe kewɗe wawayete iwde hen ɗum ko jayde gendiri le soleil addi ɗum saabu nanda hanki ko Doudou Ka waɗete no recevoir toon to assemblée nationale to gam tan wadde wote budget makko paaɗo 2023 garen ha joni jayde les échos ari noon ha joni tan ne wiide chasse à l'homme yimɓe ɗiɗo ɓe ganda ko kamɓe goni suutuɓe yette juuɗe moɓe pawe oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Aminata Ñibbi woni tan kamɓe ɓe ganda kamɓe goni député ji ɗiɗi ɗiɗon kamɓe sarɗiyankoɓe noon oɗo saaha lawol nene koyɗe moɓe ne yiiloɓe ɗum noon ɓe mbi dik tan waɗi déployé manam fawe lawol ngol moyen ji mawɗi gam tan wawde yiitude ɓe kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo goɗɗo kayi jiita haɗo woni Adji Sarr saabu hanki ƴewtidama e pottital manggal dañnoge de mo tan ministre joguiɗo banggue rewɓe wanno o yiyama hen kanko Adji Sarr El Hadji Diouf arte match o wi ko kewi ko wawa wiyede ko waɗi ɗum ko Aliou Cissé saabu kanko Aliou Cissé ala fo ko waɗi hen wadde noon yo yimɓeɓe goppu ko kalta ko garane jayde le réveil ari noon ha joni tan e journaliste oɗo Pape Alé Niang pawaɗo junggo ha joni ɓe mbi yette oɗo saaha noon ko baddo grève de faim joom suudu makko darima tan gam ñagade yette yoɓe mbat koɓe poti wadde ko walla tan ñagade yette yafuya e lawol beele yette gueɗe ɗe mbasa ɓurtude juuɗe garen ha joni député ji ɗiɗo Massata Samb e Amadou e Mamadou Niang kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon ɓe mbaɗi déposé plainte kamɓe ɗiɗo ne faade Aminata Ñibbi ɓe sikki tan ko ɗum fonno adade piggal ngal garen ha joni jayde tribune noon arti ha joni tan eko ganda ko kañum woni gongali paɗeteɗi ɓe mbi yete noon enfin la vérité woni yette ɗo joni kay yonti gonga o ande hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko ɗum ko hande tigui foti wonde aɓe poti noon huccidde ñawowo e juge oɗo ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ine faɗeteno e nder leydi ndi ha joni kay woɗɓe ɓe ganda ligguey mumen ene keptina e nder leydi ndi woni livreur uji joguiɓe motoji ene dogna ɓeɗon noon kamɓene ɓe gaddi mette moɓe wiide tan ɓe jiiɗi ko yoɓe noɓe dañiri carte grise e tan liggey moɓe ɓuura ƴewtede e ko ganduɗa kañum woni permis de conduire beele ma waw walliddeɓe banggal liggey mabɓe garen ha joni e jayde wonde woni jayde l'observateur jayde l'observateur noon kañum ari tan ko ha joni hakkude Sonko Adji Sarr ɓe mbi kay oɗo saaha yonti tigui te ko hande noon ko hewima ande hakko e kuccodiral mabɓe e ñawowo ɗum noon wawot ko ganduɗa ete mataw ma heew bruit toon to aston to tribunal toyete ɗum woni tigui koɓe mbi yete dossier mo député ji ɗiɗi ɗi kay koko ɓuuri ɓeyditade ɗo joni toon to assemblée nationale toyete garen ha joni jayde yor noon ari tan wi ko témoin ji clé mana ɓe ganda ponno wonde ko seedeji waɓe no yette yejjitaɓe ni ne jeeya hen Mamour Diallo inde makko innitama hen Pape Samba Sow kankone inde makko ne innitano hen
Major Diagne capitaine Touré tan o mo ganda kanko woni Baye Mbaye MC Niass e Serigne Bassirou Gueye be kay indeli mobbe koko innita hen kono ko ƴewtinda ko woni ha joni kay be noddaka kanko jogiiɗo oɗon dossier o noddani ɓe taw ngam tan mbawa settade e ngal ɗon banggal gadani jande besbi le jour ha joni ko banggue Adji Sarr Ousmane Sonko ɓe garti ɓe mbiyete kay leader mo Pastef fo hande ma heɗe walla mbiyen mo huccodire Adji Sarr kanko Adji Sarr noon o wi o pari ngam tan huccidde Ousmane Sonko saabu ko gonga tan o yiɗi gila nden ɗum o fadata garani jande quotidien ɓe mbi kay ɓeɗo ɗiɗo ma jitodir ko hande tigui wonata rendez-vous o noon ko yesso ñawo wonta ɓeɗon ɗiɗo goni Adji Sarr e Ousmane Sonko garane jayde las ne hollita tan ko jonde Adji Sarr e Ousmane Sonko ɓe mbi kay yonti gonga wo ande ɓe mbi ko l'heure de vérité ɗum noon ha joni tan nana fade ko hande wonata résultat ji non ma ande darene jayde direct news ɓe mbi Adji Sarr heeɓi ko ɓooyi noddude walla ko ɓooyi yidde woni koccodiral makko e Ousmane Sonko saabu o ɓooyi wiide yete yoɓe jaa e ñawowo so tawi tan koye banggue makko gueɗe ɗe keeɗi wawa ñawore nde wawa rewnede lawol saabu yete woni ko ganduɗa kanko heppi ɗum kanko Ousmane Sonko noon o darni koyɗe makko guila nden wiide tan ɗum ɗo foof ko politique addi ɗum te ko politique woni less muɗum ɓe mbi Doudou Ka darima kay ngam tan artude e caɗele muɗum e banggal makko saabu budget makko oɗo saaha tan ko ɓurti milliard uji sappo oɗo saaha kay woni ko ganduɗa ene jeeya e nder budget makko walla mbiyen ene ɓeydita henete projet ji ɗi ganda kay nane nder leydi meɗen ne fayi ɗiɗon aéroport uji ne wawi wiyede milliard uji temedde nayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ɗi ganduɗa yete fayi koye liggeyaji baadi no tonto diwan mo Matam Ziguinchor Linguére e démarrage tan e liggeyaji paadi to diwan mo Tambacounda Kédougou e tan ɗiɗo bom mo ganduɗa kañum woni Capiskring toon ne ko tan aéroport mo ganduɗa kañum ne ene jogori fewnditede walla mbiyen liggeyaji ɗi aɓena hen ɗiɗon ɗum noon addi ɗeɗo kopareje kewɗe garen ha joni e jayde Vox Populi kañum noon ari tan ko wiide parlement mo CEDEAO do joni kay nani haala to banggal violence e ko ganda yete ina ƴewtinda e nder leydi meɗen kamɓe ɗi ɓeɗon noon banggal CEDEAO ɓe tan joopi feɗendu koko heewi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko yani dow Amy Ndiaye ñiibi ko yete ɗum noon ha joni tan ɓe garti hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko ha joni ɓe mbi banggal yango cak kalandoji ɗo joni noon woni banggue mo ganduɗa ete jaune noir uji koɓe tikkuɓe woni joom taxi ji ɗi kamɓene oɗo saaha ɓe natti jabde ko way noon sabu mi ko ɓeɗo liɓata ko liggey mabɓe garen ha joni e jayde wonde wonata tan ko jayde nde nde ganduɗa ko kañum woni jayde libération noon arti tan ko ganduɗa kañum woni gestion 2021 mo mairie mo Rufisque ɗum noon ɓe mbi ko bambula mana koɓe neɗɗo weela foof waɗa toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo ganduɗa kañum woni Rufisque Nord to yete to noon to Rufisque Nord ɓe mbi tan ɓe ƴewtidi ko violation ji en flagrant délit ɗin violation ji noon ɓe ganduɗa yete hande nangama e tan kayitaji ɗi ndewani lawol koppareje ganduɗa ɗo naati ɗo wona lawol kanko maire gonnoɗo toon biyeteɗo Mame Omar Mané ɓe mbi noon kanko wonno président mo commission marché ji ɗiɗon marché ji noon ala hen foof meɗɗo rewde e lawol ɗum noon woni ko ganduɗa kanko no jeeyama e waɗaɓe épingle ɓe garti noon e dossier enquête mo ganduɗa kañum woni dossier mo Amy Ndiaye ñiibi nane nder jayde nde ha joni goɗɗum ko haala hen woni tan oɗo ɓiɗɗo gorko baraɗo toon to diwan mo Keur Massar saabi ɗum tan ko kamɓe fof koɓe agresseur uji ɗum noon ko règlement de compte wonno hakkude mabɓe ha goto e mabɓe wara jayde stade uddata damal e oɗo subaka jayde stade noon ari tan koye match mo ganduɗa dañino hakkude Sénégal e Angleterre ɗum noon ɓe mbi Mendy Koulibaly e Ismaïla Sarr kamɓe ɓe kolliri darde mabɓe tigui mantidine ɓe mbi Abdou Diallo e Crépin Diatta kamɓe woni ɓe ganduɗa kay darde mabɓe ƴewtindaka no fewi ɓe mbi joueur eɓe jeegom ɓe ganduɗa kay ko dañɓe caɗele e ko fayi e banggal fettugol ngol ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno
komin gadda noon joni gudditen hello wongo jaaden hene banam gorko Amadou Moussa mbaɗen décortiqué e match o e ko ganda kañum woni ko heewi ko kewi e jamanu oɗo saaha ɗo e nder leydi meɗen joni wonta sallah lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe no mbiruɗen joni ni hande banam gorko Amadou Moussa jatten e ko fayi tan e wadde décortiqué match mo ganda ko kañum woni dañno hakkude Sénégal e tan e ko ganda ko kañum woni Angleterre hay so ɓenni ɗum ɗon ne woni match uji ɗi en général guila Sénégal yeehi match uji mum ganda waɗi ɗum exploit ji waɗi ko manki ko e ko ganda nani hen kono haɗi ɗum tan ko bismade banam gorko Amadou Moussa bisimilla ma mba salminama salmitama no fewi ndeɗo darde wayri mi yewni darde yewnama kadi mi yewninoma kadi en jewni dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe nder kamɓe bo leydi Sénégal waddema félicité no fewi eɗen golle patamlamiji ɗe gonɗa wadde to banggue revue des titres e kala subaka ko yettere Allah no fewi mboɗo wiya bandiraɓe yo jarno Aissata Ndiaye ko debbo dariɗo no fewi machallah hono makko weeɓani noon tigui ndewmi tan koye teppe makko saabu oɗon gandi revue o kam ko kanko jangguinimi ɗum wadde noon koye teppe makko tan ndewmi machallah saabu ala fof ko ganda uddanimi hen damal walla mi wiyama ɗum ɗo holno wirte PULAAR haw salo haalandemi ɗum ne ko yettere Allah no fewi saabu oɗon gandi minen kam min jogui ko PULAAR juddi jeeri Amadou Moussa no min mbirta saaha foof kono noon ko yettere Allah tan amini hen kadi sukaɓe amen c'est important Amadou Moussa noon tigui garene match o ko mbawɗa wiide amen hande e nder équipe nationale o guila début o haɗa en arde ko ganduɗa kañum woni e fin de match mabɓe woni 8e de finale ko noon Aissata jarama no fewi ko andinde bandiraɓe tan e ko namdeɗa ko namdal patam lamiyewal saabu yonti eɗen mbaɗa bilan woni ɓeeto golle équipe nationale du Sénégal c'est vrai won winoɓe ko équipe mo ganduɗa ina jogui ko wiyete ko sembe wawde yaade ha quart de finale wawde yaade ha demi finale kono noon eɗen gandi loi de football ina jogui no yarata à chaque fois ko bilan patam lamijo hen banggue mais ko bilan aussi mbiten tan ko caɓorɗo seeɗa nde tawno Sénégal joui ko 4 matchs 3 matchs de poule ɓe jogui hen 2 victoires woni poule guji ɗiɗi ɓe jalti on ɗon 8e de finale ɓe kawri e équipe d'Angleterre hay goto haalantaki on match no wayi ko ɗon ɓe jooɗi waɗi ko 2 défaites ɓe jogui hakkude men e Pays-Bas pour un match e hakkude meɗen e ɓen ɗon Angleterre to banggue 8e de finale donc 2 matchs ɗe gañɗen ɗi ko hakkude meɗen e leydi Qatar e leydi Équateur donc eɗen gandi Sénégal joui ko 100 star muɗum biyeteɗo Sadio Mané donc hen banggue sen ƴeewi on banggue ɗen mbayri ko bilan patam lamijo wonande équipe nationale du Sénégal banggue goɗɗo noon ko bilan mo ganduɗa o ene ɗiɓi yawnade seeɗa hay sinno tawi il faut kaali yimɓe paama nde Aliou Cissé yahata nde en jiiwo ɓeydi contrat makko ha 2024 nde o siifi on contrat o nandire fédération o wonde ko mboɗo yaltini Sénégal o to banggue fandare adine nde mi yaltinaɓe poule te ɗum en mbawi wiide on nden fandare makko laatima saabu o yaltini équipe o poule o addi ɗum ha 8e de finale donc kala ko daño caggal 8e de finale to banggue ɓe yaade quart de finale ko ɗum mbiyen ko ɗum gagnari wonande on ɗon contrat caggal mum objectif goɗɗo woni fandare wonde nde ko 2023 coupe d'Afrique des nations de football Côte d'Ivoire 2023 pour ittude on ɗon coupe donc noon oɗo saaha mo kalten ko ni bilan o wayi heddi woni wiyoɓe wonde beele yontani o acca guila no weeli accude mais enen to banggue meɗen rewideɓe banggue football eɗen mbiya yo jokku pourquoi saabu guila 2015 ko heeɓi ko wadde ko hay entraîneur goto heɓani ɗum ɗo wadde nder leydi Sénégal guila 1962 ha fayi ñalawma hande o wadde eɗen mbiya to banggue men yo Aliou Cissé jokku ha 2023 walla pourquoi pas ni ha on ɗon contrat mbo siifi ko ɓoyani ha gasa 2024 noon tigui garene match amen ɓennuɗo ɗo o oɗon match mo ganduɗa ƴewtidama milieu de terrain o wayno ko dañi probléme banggal défense wayno ko dañi probléme hay banggue attaque o dañi probléme rutti kadi kamɓe joueur ɓe ɓe mbayno hulɓe Angleterre naɓe ni rapidité mo Angleterre addi o koɓe mbaɗani préparé walla ko Sadio Mané fettani ko addi oɗo probléme bon mbiɗa wawi ɓedde konnguɗi maɗi walla jabtade ɗum e banggue baalaji ɗiɗi woni ɓeeto nano e ɓeeto ñaamo ɓeeto ñamgo gadortomi haalden haala Sadio Mané joueur mbaɗno Sadio Mané so tawi manqui équipe ono jogo probléme sen dokki yeno hande Liverpool ko adi coupe du monde o ne ara en jii difficulté ɗiɓe jogui guila Mané ummi heddi noon
ko kala défaite no ɓe mbiyata ni walla kala victoire ne jogii miñiraaɓe ne jogii mooniraaɓe ne jogii koreeji mais défaite ko baayo c'est à dire ala jibinɗo ɗum walla ala bamum so tawni kutirngol konngol kadi saji ma nen siftore tan ko équipe o dañi défaite mbiɗa sikki nde piiɗen contre pays bas ko nen Sadio Mané wiya yolde muɗum feeñi mais nde piiɗen Qatar andanani yimɓe mbiya yolde Sadio Mané feeñi nde piiɗen Équateur andanani ka ɗon haala nde kawɗen Angleterre fiyen ko ɗon aussi inde makko fuɗɗi artude mais min mbammi intéressé d' abord ko ɓen 26 jours wonɓe manam yahamnoɓen toon to Qatar ko ɓen waɗimi intéressé ko ɓen jimmi haalde haala mumen nde tawno ina tawetno toon Idrissa Gana Gueye ne tawetno toon aussi Cheikh Kouyaté ko deux cadres militaire ɗi ngannduɗa sa ƴiwi darde mabɓe gila 2012 ɓe ngari équipe o ko génération mo ngannduɗa ko jeux olympique 2012 toon to Londres wonno haa ɓe jetti ñalawma hannde o mais ɓen ɗiɗo absence mabɓe on ɗon jour de match ɗum woni ko o addi handicap mawɗo Sénégal dañi difficulté to banggue milieu terrain mi fammina Cheikh Kouyaté ko Angleterre woni Idrissa Gana Gueye ko Angleterre woni kamɓe fof goto ɓe fof manquant toon duuɓi jeeɗiɗi jeegom e nder on ɗon e nder ndi leydi Angleterre e nder on ɗon championnat donc ko yimɓe andodiri ɓeɗe gandi somo gonini noon tan ene gasa ɓe mbaɗa limité on ɗon dégâts saabu aɗa andi le 2 buts du Sénégal waɗi encaissé premier mi-temps sa ƴeewi ko problème milieu terrain perte de balle au niveau attaque sénégalaise taw défense monti milieu terrain aussi fewnitaki ko nden anglais ɗi keeɓi wadde e contre attaque on jour fayi Sénégal difficulté ko biteɗo Declan Rice numéro 4 Angleterre o ene wonde Jordan Anderson numéro 8 ene wonde Jude Bellingham numéro 22 mo ganduɗa ko jeune prodige ɗum waɗi ɓen noon tata nde kuufi militaire Sénégal mo ganduɗa ko heɓani expérience no fewi c'est vrai eɗen jogui namplis men ndi kono ko woni toon ko banggue goɗɗo ko wayno Pat Sisen ngala expérience noon foof surtout joude anglais ɗi en même temps aussi mo ganduɗa kam woni Iliman Ndiaye ɗo waɗa ɗo to banggue militaire Iliman Ndiaye wona joueur défensif ɗum waɗi systéme o posi probléme mais même temps doole e sembe mbo attaque walla mbo militaire anglais jogui ɗi ɗum woni ko fooli sénégalais on ɗon match surtout mbaɗami décortiqué ko le 2 premier but ɗi ganduɗa kañum men goni premier mi-temps o sinno ɓen ɗiɗi ɓe kalima taw nan toon ne mbawno jouɗe saabu eɗen gandi kanko Gana Gueye ko 2 carton haɗimo jouɗe Kouyaté hawri kene gagni waddi absence ɓen ɗon ɗiɗo surtout mbiyatmi ko ɗum ɗon ɓuuri woni ko ɗum ɗon woni hande Crépin jartane darde muɗum e classe e nder classement o ñingama no fewi et c'est vrai aussi parce que sa daari premier match contre Pays-Bas omo ɗo wonno ko waɗi ko ɗaminno ko waɗani ko ɗaminno e makko jiɗɗen wiide finalement deuxième match o alani changé systéme addi Iliman Ndiaye troisième match aussi pareil te ɗin changement ɗi waɗi fof en jii on ɗon ɗin ɗon piston ngaji ɗi ganduɗa ɗi Iliman Ndiaye woni to Ismaïla Sarr woni ga woodi ko jibini donc min hooram personnellement yiide on ɗon classement yiide hen Krépin Diatta waɗi kam bettere te addi caɗele no feewi e systéme mo fayi e manam e on ɗon match en gaynata noon tawa en payani e banggue goɗɗo woni assemblée nationale haala ganda hande ƴewtidama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal surti haaluji hewɗi coow dañde tun to assemblée nationale to en gaynata tawa en gartani hen Amadou Moussa saabu ko heewi haalama hen hande beele yontani hande mawɓe leydi meɗen saabu ɗo koko anda ko leydi ganda mawɓe ine keɗane serenɓe meɗen ine keɗane hilfaɓe meɗen ine keɗane est ce que yontani kamɓene ɓe gummo e ngal ɗon banggal Amadou Moussa tawa jaam ine arta tawa Massamba nawaka police walla ma Demba artire prison Amadou Moussa andi Aissata ko namdal bangal fayida surtout programme waɗi développé no fewi assemblée nationale Sénégal sa waɗi ɗum décortiqué assemblée nationale du Sénégal ko image du Sénégal woni hande no assemblée o wayni ko noon Sénégal wayi assemblée ko nder woni ko place Soweto woni ko député temedere capanɗe jeegom woni toon mais sa ƴeewi gonka ka ma taw Sénégal en mbaɗi kuuɓal 14 régions ɗi 46 département ɗi fof ko noon wayi c'est à dire gonka ka jimmi wiide nde tawno boowal ngal ko kareeli ko biyoje bonde ko coodmami cottumami ko ɓen même yimɓe cuuɓi hono mabɓe en nayiɓe toon to assemblée nationale wonannoɓe beddaji ne ƴetto wonannoɓe beddaji ne kaɓe ne mbadda peɗeli guite plateau ji télévision e radio ji ko ɓen cuuɓa nawa toon donc so tawi aɓe mbiya jikku koko rewate jomum tan ko on jikku rewe yimɓeɓe rewe ɓen noon subaɓe ha toon to assemblée nationale jibin ɗeɗo saɗende ko adi noon en jonnata ɗum ɗo nde tawno assemblée won ko foti hollirde ko yeru assemblée foti wonde ko yeru wonano yeru leydi kono noon no jirɗen ni vraiment ko assemblée ɓurɗo mettude ɓurɗo sofde to banggue image Sénégal woni ko jiiɗen e oɗo saha heddi noon haali wonde konngol bangol fayida beele Sénégal fotani heɗade mawɓe
ene furno wonde kono hande c'est difficile aysata ene ɗiɓi sattude nde tawno ɓesngol ɗi ƴetti tournir goɗɗo ƴetti hakkillaji goɗɗi ƴetti jikkuji goɗɗi hande sa naati e oɗo réseaux sociaux jiya ceernajo basortenoɗo kalaw yimɓe nana ko on hande wiyete biyoje bonɗe ko on ñingate ko on yennete mbasen wiide ko on ƴettete biyoje bonɗe ene tawi hen donc gundon ɓesgu hande ngu Sénégal jogui aysata c'est très difficile so tawi changement ko wiyete mentalité ko arani walla lavage de cerveau arani mbiɗi sikki sa renaki ɗo Sénégal fayi ɗo ala ndiyam do Sénégal fayɗo ala ndiyam tigi Amadou Moussa ko ɗon woni probléme o kono haɗen uddude en keddoto tawe assemblée nationale e ko raɓɓiɗi tan woni artude e banggal cuɓogol ngol Amadou Moussa est ce que yontani o cuɓogol kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe cuɓeteɓe ƴewte wasa tan wonde parti politique saabu sona ɗum Amadou Moussa jaaɗo foof ko landa muɗum wonanta toon kono wonata population o te ɗum waɗi posé probléme ɓurɗo hewde o et puis problème o woni ɗum ɗon pour wooda Aissata no mbimini il faut changement de mentalité aɗa probléme o to woni hande Aissata Ndiaye sa woni baɗo sortiji ma aɗa jingana Samba Samba so yonti suɓade ko an suɓoto sa waɗi sortiji ma e beddaɗi ɗi aɗa dukata ƴetto e réseaux sociaux aɗa waɗa direct aji ko ɗon Samba yiyanma suɓama wima wonde prochaines élections ko an mbaɗanmi tête de liste hande wonɓe toon to assemblée nationale ɓe ko ɓuuri hen ko hewde sa ƴeewi ko hono ɓen ɗon yimɓe e mbiya noon pouvoir wona e pouvoir tan mbiɗen mais hay opposition ko hunde ko gotum sifa no pouvoir way hande ni ko noon opposition way kala ƴettude konngol ƴettete ko fitina tan ha holliri wonde no mbanomi to e plateau télévision ko adi mboɗo wona député ha mi holliri wonde no mbanomi to e onon manifestation ko adi mboɗo wona député ko ɗum woodi ha joni te alors ko na ɗum woni darnade ɓesguji woni daranade ɓesgu ngu ko hollirde ɗum ko nafata ko wotan ɗum ko nafata ko daro waɗa plaidé e yeeso foɗɓe ɓe wullitede nokku amin ala courant ala ndiyam laabi prix ji sabanal ngam ko ɗum jomum foti daranade toon mais wona wiide wonde ko wutta politique o comme politicien vrai par ce que gonmi ko caggal Samba comme politicien vrai par ce que gonmi ko caggal Demba ɗum sene woodi tan andu leydi ndin ɗon suwa taw ɓosde o saaha kurhuli mawɗi enen joga to banggue sumgu ngo il faut yurnite no mbiɗani kono beele ma yurnite so tawi ko namdal mbiyatmi ko ala noon tigi Amadou Moussa min kam mi faɗino assemblée mo ganduɗa vraiment ko assemblée gulo wonta kono wona ha yettoɗo o yettiɗo so ɓeɗi sikkuno kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni luldiɓe maɓe dañ esprit de dépassement soɓe gaari won koyɗe kono hande kala ko surti toon ko kamɓe ɓuuri adi surtude ɗum saabu kamɓe adi darade dow taaɓe kamɓe adi wadde arraché micro kamɓe adi addude toon haala ganduɗa hande hay respect ɓe tottani président assemblée nationale o Amadou Moussa ko noon goppirtumi tan udden ruɓɓindu jayndeli meɗen a jarama golle ma jooɗi feewi weltanade bandiraɓe foof noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe banimon debbo Aissata Ndiaye wonno e banum gorko Amadou Moussa heɗano ene banggal caméra ko Mansour Sowliya Thiat banggue technique ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaame kisal